والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بالرابع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالرابع باو دومول تيمي كاربو اللوركها درس جميل دنگالتن حال الزكاية ودو كالا دي ديز دي وادي فوين دونغارا لورتي نادي سلسلة دروس بمعنى درسيجي دنگالتن هادو ngabbe درسيجي دودde hande bo en don ha darsere nder darseje de gidden wadgo en bolwino haala tawhid ko duudi en cappake no haala julgo bo ha en timmini noy goddo juldata yo hande min al munasib bimi darsere hande do kam ko en qissa nder qissaji ha qur'an ngewten qissa man e ngewten faidaji diye faydo toden ha qissa man en cufti qissa goto nder be Allah cenido jolni qissa mum ha Qur'an naw annabojo kam amma Allah cenido waddi qissa ma ko do to en jangi kado kuje jur en buli finan ha qissa man dum nafan en ha zamanu meden do gam Allah cenido jolni qissa man ha Qur'an gam ha ummatore annabijo Muhammad naftoro be qissa man yo ko wadi qissaji ngarata ha Qur'an bo modi be limti hikmaji duddi ko wadi Allah cendo waddata qissaji jotata mabbiti Qur'an do aton qissaji don ngara jurha Qur'an diga qissa di yimbe andi be qissaji goddi fere bo yimbe andadum bana jotta masalan taw qissa annabi Musa aton burna yimbe fu andi qissa annabi Musa alayhi salam qissa annabi Musa don ha Qur'an don ha suraji lesdiro ha abasa wa tawalla do qissa annabi Musa man don ta dilya suraji tawdi bo suratul qasas suratul araf suraji man fu suraji tawdi kam awrata surawol se tawa qissa annabi Musa wara lumbo der surawol man enon qissa annabi Nuh alayhi salam Allah cendo don jolna dum ha Qur'an qissaji annabo en kam pat Allah cendo don jolna e tana annabo en bo yake fere Allah cendo don jolna ha Qur'an man yo faida ko waddata qissaji man do ngam modibbe bi lil itti'az wal i'tibar ngam haybe ngazi tinorobe qissaji man nanani qissa nabi Musa non Allah cendo neli ma fir'auna kaza kaza wa ya fir'auna nini si kasalake la wodi ko dum yidi wigo ko zamanu ko nduye do to be bolwani ma qissa man do wodi durus wa ibar wodi darseje ko ata ha qissa man fir'auna nde sali nudin gono noy ragare mum yo an bota sali jogago dina annabijo Muhammad noy tambira gare ma kuje man don jurmoji be don gurtina men faidaji ha qissama ndir faidaji man kamal ittiaz wazi tinorago be qissaji man be miccitago qissaji man warta kambe man bono Allah cendo huudi be mabbe do an bo qissa man to yalima a huray be Allah cendo no mari haaje do o huudan be mabba be huudi ha yimbe qissa be ko junni ha Qur'an man yo hande don ko qissa goto sural man ma wari do inde mako kanko wete Luqman en don nana Luqman en don inda bibbe meden ya kefere ma en don inda be Luqman sural man wari do inde mako surat Luqman amma Allah cendo waddi qissa mako de seeda ayaje wadan jego na joyi de page gotel ha Qur'an man do Allah cendo waddi qissa Luqman man Allah cendo fuddiri aya man o wi walaqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi inna Allaha la ghaniyyun hamid ni Allah cendo mabbitiri qissa yo Luqman mufassirin en gewti do mako jur der ko be bi kam kongol latingol niitugol ha kongodi mufassirin en man be bi kanko man do o wonay o annabojo dum goto nder ibadullahi as-salihin nder jeyabe Allah latibe labbe subabe non o wonay o annabojo
ha mufassirin en natti fissugo ɗum goɗɗo ɓaleejo africain jo oɗon wuura ha misra ɓe gaddi sifaji maako enen kam fuu ɗo ka laarana en ka almuhim ɗum Luqman no o wayi fuu Allah no waddi qissa maako yo naw annabojo bo waɗi biɗo annabojo amma ɓe tampini konngol man bana Ata ibnu Abi Rabah kañum kam yeeyo annabojo amma imamul Qurtubi imamu ibnu Kathir kala mufassirin an ka fuu mbinaw annabojo Allah cenɗo hokkimo al hikma nafti dow inde maako kanko wiyete Luqman Allah cenɗo hokkimo hikma yo ko waɗi gaddeten ɓissa Luqman man ɗo waɗi wasuyeji ɗi o wasti ɓiyiko man ɗo wasuyeji man ɗi nafanen en fof to en ngari ha maji enen ummatore annabijo goɗe nafan en ɗi nafan en ɓe ɓiɓɓe meɗen ɓe derraɓe meɗen fuu wasuyeji man ko jotta wassotoɗi ɓiɓɓe ma to ɓinguel ma to hutiniri ɓe wasuye man nafan mo Allah cenɗo hokkimo hikma hikma bo ko wiyete hikma bana mufassirin en mbi faamu be andal lattingal laabngal kunangal ɓi adamajo deydey ko wari ha deftere Allah cenɗo be ha sunna annabijo ɗo wiyete hikma goɗɗo to ɓe mbi wayne ɗo o Allah cenɗo hokkimo hikma bi mana Allah cenɗo hokkimo andal bo pistungal hoore maako o andi ko Allah cenɗo wi dow hunde fuu o andi ko annabijo sallallahu alaihi wasallam wi dow hunde fuu na bana yimɓe gayliti mana man to mbi wayne hokkama hikma bi mana oɗon suuɗa gonga o wiyata yimɓe ɗume fuu ɗo na mana man ko mufassirin en mbi kam fuu ko wiyete hikma andal laabngal be hakkilo seɓgo be andugo ko wari iga annabo en alayhimu salatu wassalam iga deftere Allah cenɗo be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam yo Luqman o bo Allah cenɗo hokkimo hikma bi mana faamu be ceeɓal hakkilo be andugo ko huwata ko andinimo ko huwata man bo andi ko o jangi o famɗo ko o jangi kanko beeteɗo Luqman ɓawɗo nde Allah cenɗo wi hokkimo hikma baniroymo anishkur lillah yettu Allah ina andi ɗum moƴƴere to goɗɗo hokkama andal Allah cenɗo hokkimo moƴƴere kajo Allah cenɗo la in shakartum la azidannakum toon getti Allah cenɗo moƴƴere nde Allah cenɗo hokki on fuu Allah cenɗo ɓesdande her moɗon amma ɓurnal yimɓe fuu ɗon goyti moƴƴere Allah cenɗo hokki ɗum ɓurnal fuu goɗɗo laara moƴƴe yimɓe feere noon kañum bo yeloɗe amma laarata moƴƴere nde woni her muɗum kanjum annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi ko moye weeti nder moɗon jamu maako oɗon ɓe jamu maako o woodi ko o ñaama e noon bo lesdi maako jam annabijo wi bana Allah cenɗo moɓanimo duniya fof ɗo ɗum moƴƴere amma goɗɗo heɓtata ɗum a fini weeti a jamo woodi ko ñaama saare ma yamre lesdi ma jamri woodi ko ɓuri ɗum annabijo faka annama jumi Allah ka duniya amma a maran ɗum fuu amma a larata wayine woodi kaza minnami wala wayine woodi kanjum Allah cenɗo wi Luqman anishkur billah yettu Allah ngam na kala jawmu moƴƴere fuu heɓtata nde yettira Allah ceniɗo ɓe maare ɓurna limɓe bo fuu ɗo nder moƴƴe Allah amma heɓtataɗe gettataɗe a julɗo ɗo ni aɗo nder moƴƴere amma heɓtata moƴƴere maɗa aɗo fiyo noon aɗo jooɗi a famatani yande ronde feero aɗo jooɗi anɗo numa Allah cenɗo tagima waɗima a julɗo na a kefeero ɗo ɗum moƴƴere mawde kanjum Allah cenɗo ɗum manta sabuni wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fanqadakum minha ko lettake noon heferɓe o nastanno yiite amma Allah cenɗo hisni on bey imanaku yo imanaku wala moƴƴere mawde bana imanaku amma yimɓe andande kañum yande diina ha aya jippoɗo Allah cenɗo al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati mi timmini moƴƴere am dow moɗon yo moƴƴere hoorere moƴƴere silama amma wala matanɗo nde mo fuɗara ba waɗa hande kam moƴƴere kam jogago hunde tan ta ɗum mari hunde a woodi moƴƴere Allah bo yiɗima ni yimɓe darata alaysa kadalik banni to ko ɗo woodi hunde walla woodi kaza o kam kanko Allah yiɗi e to a wala hunde ɗo bo Allah yiɗama walla bo a wala moƴƴere yo ɗo hasa ɗo bofol bangol hoorewol ko marɗa kanjum wiyete diina silama ɗo Allah cenɗo hokkima moƴƴere mawde plafond moƴƴe ngam ko marɗa ha duniya fuu to diina wala ɗum nafanna ɗum nafata a dumoy to yiite kanjum Allah cenɗo wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah Allah cenɗo ko waɗi mi jaɓata zakkaji heferɓe ɗo ɓe dokke maɓɓe ɗo ɓe cahuji maɓɓe ɗo Allah cenɗo mi jaɓata ɗum ɗum fuu mi sankitan ɗum wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jalnahu haba'an mansura ɗum sankite ko waɗi ngam innahum kafaru billah yo base je marɗa kanjum wiyete imanaku ɗo sai paama a julɗo ɗo ɗum moƴƴere mawde paamade gettira Allah ceniɗo be maare kanjum nde Allah ceniɗo hokki Luqman
andal be hikma wi mo anishkur lillah kanjum Daoud bo dalla sen hokkimo hikma man wi anishkur lillah wa man yashkur fa innama Daoud bo non i'malu ala Daouda shukran yettu Allah sen ko Allah sen hokkima diina be laamu yo kanjum enen julbe bo hunde lattinde mawde nde gettirten Allah sen do hoorere kam Allah sen do wadi en julbe a juldo dum a hebi moƴƴere lattinde pulafonre ko yowi do don kam fu dum be zari non wala ko warata ɓurata ɗum kam yo kanjum haɗo Allah sen ɗo nde hokki Lukman andal be juldam kuman ɗo wimo anishkur lillah yo yettugo ma Allah ceniɗo man bo taabi ayo mi yetti Allah man ɗo ngam ha ɗum nafa Allah yettore man o waɗi am mi julloɗo la Allah cenɗo wi Lukman wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi a julɗo man a yetti Allah cenɗo bo nafuuda man loroto dow ma ngam juldam kuma man kam wala ko ɓesdata ha Allah kam ko ɗume an ɗum nafata yota nastoygo aljanna ɗo na an nastatana belɗum man fu na an nanata yoɗo kanjum Allah cenɗo ta a yetti bo hoorema gettanɗa ngam imana koma ɓe wadgo ma a julɗo ɗo Allah cenɗo moƴƴi dow ma amma moƴƴere man ɗo intérêt mare ɗo fayida mare ɗo loro dow ma hoorema ha Allah ka wala koko ɗum ɓesdata ɗum kanjum wari ha hadisul qudsi annabijo sallallahu alaihi wasallam wi Allah cenɗo wi aran en mon ragare on mon fu kawta do keferaku goɗɗo goto on fu garton ba ɓernde fir'auna Allah cenɗo la yankusu zalika min mulki shay wala ko ɗum ustirta yo e on fu garton imanaku goto ba annabojo ba Allah cenɗo la yazidu zalika min mulki shay wala ko ɗum ɓesdata kanjum waɗi imanaku maman silama maman dewe maman ɗo getta Allah cenɗo man gam nafuuda man ɗo ɗolloro dow hoore ma an kanjum Allah cenɗo wi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi o wi Lukman yettu Allah amma fayida yettore man ɗo ɗolloro dow maɗa ɓawa ɗon Allah cenɗo titini bolide ha Lukman to a yetti yettore man ɗolloro dow ma an Lukman e to a yettay bo noy wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid e to a sali yettugo kala moƴƴere de Allah cenɗo waɗanima fu aɗo wulande ko keɓɗa fu kaay mi heɓay kaɗa ba yimɓe ɗuɗɗinta bojji jotta marɗo mo wala famaro mawɗo pat wokan noon wala mo gewtidiɗɗa minti ɗiɗi tati ni yettane Allah kam tum yimɓe ka yitande hikka nde mbode saɗi ka wala mbiyanno hikka ka alhamdulillahi ndiyam toɓa alhamdulillahi wala awe ɓenda alhamdulillahi wala ɗume waɗa fuu alhamdulillahi wala ɗum ka yitande nde ko Allah andinnoy yo ɗo Allah cendoyi to a sali yettugo ba yimɓe no ngoni jotta gettata Allah ceniɗo ɓurnal fuu ko Allah hokki fuu ɓe ɗon ndaara bana hokkay Allah cendoyi wa man yashkur wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid ta hufrani moƴƴere nde o waɗanima ɗo bo kako ka o jaynitiɗo her maare nde nafatamo imanakuma wala ko nafrata Allah bana mbiɗen amma bo ta yetti kam o yettete kanko bo Allah cenɗo o gettowo kanjum fuɗɗiri inde mako ha jiiɗo nder sifaji mako fuɗɗori alhamdulillahi rabbil alamin gettoje godani Allah ta a yetti bo Allah ceniɗo bo yettete dow ko gettirɗamo ma e to a yettaymo bo wala ko yaalimo be ma joni ka holli en fayida yettore man bo ɗon loro hama Allah tiɗo julɗo man ɓawɗo Allah ceniɗo wi ha qissa Luqman man o fuɗɗani no wa id qala luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim ndella tindo waddanen haala Luqman holli en no Luqman on wayi jotta kam Luqman ewni ɓiyum ha wasso ɗum wasu e maako ɗo ko moye watana wasu e Luqman ɓiyum ha watana ɗum wata nofru muɗum her majum be hakkilo muɗum kañum bo to wassake mo muɗum wasu e man nafan ɗum Luqman ewni ɓiyum wiyata ya bunayya hey ɓiyam mana bunayya ɗo bana famɗingo hey ɓinguel am kiɗo baba ɓe ɓinguel kam no ɓinguel mawniri fuu na baba ka ɗo yiya ɓinguel man ɗum goɗɗo lattiɗo pamaro ha yeeso mako kam ko o nottijo bo to baba mako ɗon aɗo laara kanko kam no ɓiyi ko noon mawnintamo bana yimɓe woɓɓe feere mawnintamo ko ardiɗo ko o lamɗo ko to wari o jotto ha less baba mako ɗon jooɗi o neɗɗinan ɗum yo ha ɗo Luqman man o hey ɓinguel am o ewni ɓiyiko ma yo ha ɗo modi ɓe mbi ewnugo ha ɗo ɗo ewnugo je ha wasina ɓe ewnugo je enɗam
jotta masalan a ewni ɓingel ma woni ko conseillatamo na ɗum ma ta nder ɓernde ma ba ɗum enɗam jiɗɗa waɗango mo ta wadni ni ɗo boɗɗum ni ɗo woɗay ko giyan mi gatta kaza kaza ɗo ɗum kaza yoɗota ɗum wasso ɓingel man ɗo ɗon sawi ha nder toon achafaqa wal mahabba enɗam be yidgomo ɗon nder toon ngam nanema ta yiɗa goɗɗo a conseillan mo na a conseillatamo ko jananno noon to ɗo waɗa woɗay yake ta tawi goɗɗo ewnimo ɗo yiɗimo ya ewni ɓingel ma ɗon conseil ngel bo a yiɗi ngel kanjum waɗa Allah cello waddi uslub ya bunayya he ɓingel am uslubu shafaqati wal mahabba mufassirin en mbi bana ibnu kathir wi no wimo o ya bunayya la tushrik billah he ɓingel am ko gasotomami hunde arande kam nde min bo miɗo waaso hoore am be maare kam la tushrik billah tata hawtan Allah tawa shirku ɗo wiyete hunde mawde ta a wassoto ɓingel maɗa Allah tiɗo baaba ɓingel en tami fissugo ko wiyete shirku noone shirku man fuu ƴewna ɓingel ma mbiya ɓingel am useni ma tawa shirku ta hawtan Allah a yi ɓingel ma ɗo ɓili ni layawa warti wima malwayne hokkimo nga walla ni gadal oɗon haɓi gurol ya moye ɓingel am war la tushrik billah ta hawtan Allah ta jeeɗoɗa ɗum maɓɓi hunduko a mbiya kayina ɗum tondira ɗum kaza pat shirku ya ɓingel am tawat ko waɗi gam shirku ɗo ko waɗi Luqman artiri shirku ɗo ngam wala zunuba ɓurata shirku mawnugo ha gedde fuu geddal ko ngale goɗɗo waɗan hawra be Allah foti Allah ten ɗo yaafomo hinnomo amma to wari be shirku Allah teni ɗo yafatako mo kanjum waɗi Luqman bo hulani ɗum hoore mum hulani ɓiɓɓe muɗum hakke hallugo shirku ɗo hallugo hawtango Allah ɗo a toon annabo en fu ɗo kuli ɗum e ɗande annabo jokkanma hawtanta Allah ko salake ɗum ngam kamɓe gaddi dina man no annabi Ibrahim wi annabi Ibrahim wajnubni wa baniya an na'budu al asnam Allah amarenam be ɓiɓɓe am be tana en futamin ukko ha shirku annabi Ibrahim ukkotona naw annabojo ɓii ko en fu ɗum annabojo ɓe ukkoto ha shirku na amma ko waɗi ɓe kuli ɗum ngam kanjum to ɗum nasti nder dewal ma ko toɓɓere ni dewe ma no gaɗɗa fu to shirku wari nde toɓɓiti nder toon haala dewal man watigal nafata goɗɗo jamaɗe ko wiyete shirku goɗɗo ɗon mbiya shirku tumɗo ɗum ɗume tummalluɓe mbiyon shirku ɗo modi ɓe mbi ko wiyete shirku sarfu malillahi ila gayrillah an tusrifa malillahi ila gayrillah ɗo wiyete dammuɗo ɓe gandu ɓe ta'arif ji ɗuɗɗi amma gollo ɓurata rammugo ko wiyete shirku firlita ko Allah mari ko Allah henani jara ɗum ha tana Allah ceni ɗum Allah ceni ɗo watta ɗum kañum tan Allah ceni ɗo tan herori ɗum walla kanjum ɗo ɗum ɗo waɗane Allah amma an gaynita ɗum kora ɗum naha Allah ɗo wiyete shirku yo shirku nastan ha noon e tawhidi tati nga annduɗen jannguɗoɗen ha darteje caaliɗen fuu ngen wino tawhidi ɗo sendo geɓe tati woɗitingo Allah ɗo ngoɗitina Allah sendo ha kuuɗe muɗum kanko tagata kanko maynata kanko yennata kanko fuɗnata naange kanko on fuɗnata ko fuɗata kanko on tomnata ndiyam ɗo kuuɗe ɗe Allah tani ɗo huwata kanjum wiyete tawhidu rububiyya ngoɗitinamo ha majum ta gaɗa shirku ha tawhidur rububiyya man to a waɗi a nastan nder la tushrik billah masalan koyen exemple je kuuɗe ɗe Allah ten ɗo huwata gotel en andi Allah ten ɗon maynata Allah ten ɗon yednata Allah ten ɗon riskinta ɗo kam fu en fu en andi kanjum wiyete tawhidur rububiyya yo kuuɗe Allah ɗo kanje ɗe dabare ɓi adamajo fu fotayi nasta nder maaje Allah on firlitito her maaje jotta goɗɗo nga yiɗi o maaya Allah wiya o maayanna a yiɗa o maaya Allah wi o maaya ɗo a sendiranmo ɓe mayde man na ɓe ɗo wiyata kadi tawhidu rububiyya ndiyam toɓan Allah sendo waɗanɗo a darnan ɗam na kuuɗe ɗe Allah huwata kanko on desidata ɗe yo kanje man ɗo risque no Allah sendo riskinta goɗɗo feere a juldirto ɓe maako on daydete on mawnidan on pisdan mawnon kanko o mara ceede a an aɗon laafi joori ko waɗi ngal Allah sendo waɗi risque ɗo ɗum kuugal ngal Allah seni ɗo mari inna Allah huwa arrazzaqu
bil quwwatil matin yo hakkude de limtuden do kude de Allah cedi do wadata do foti shirku nasta ha maje to awi hakkude de Allah cedi do wadata do wayne bo wadan bana Allah cedi do wadata do a ukkate ha shirku sai yimbe kakkila juri yimbe don ukko hermaaji bana masalan ha risku ni ko do to risku o mari cede kay wayne do sinanga o do ya ha wayne wallahi na hebi hunde ngam wayne do hokkimo cede heboto bannina hebata ko maybe do kabbi dum jur to dino buudejo walla piyando jakke yeyi fiyani mo walla buude no filka zaaju to fili dum o riskina wayne nafimo do waday shirku na wadi shirku fi rububiyya gay gawdon de redu dada ba ko Allah cendo windi kuje nayiro rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyun aw sa'id kuje ban Allah windani mo risku yo ando nde o riski yawi kay ko riski ni mo do wodon no yaha ha buudejo waynejo kanjum na o sendira be mudum be sendirta kanjum riski ni mo yoda ukkate ha shirkun fi rububiyya sekat kila kanjum luqman artiado ya bunayya la tushrik billah yodo yimbe ukko ha majo ma be anda be bolwa be kabbarum ha der berde mabbe yodo ta wadi banne a wadi shirku a wutani Allah kanjum luqman arti wasibi ko daya kuude de Allah cendo huwata do ta hawtu ko moy be maaje goddo riski Allah cedido riskinimo goddo maayi Allah cendo maayinimo goddo nyawi Allah cendo nyawnimo kaja nabi ibrahim wa idha maristu fa huwa yashfin walladhi yut'imuni wa yuhyin walladhi atrahu an yaghfira li khati'ati yawm ad-din kuje man fu Allah cedido maride wala mardo de yo kanje man bo ta'alenci de hatana Allah awadi shirku kanju biiden sarfu malillahi ila ghayrillah kanju yata shirku to kam gogal kuude be Allah e non dewe bo shirku waran nafsa hamaje aro juulado sumodo shirku waran nafsa hamudu kanjum bo nanake en naftini en bolwi example biiden gal kuude de Allah tendo huwata foti ngada shirku e non dewe de ndewata Allah bo yaake fere a ukkan shirku hamaje dewe de juulade de ngadeten do ngada ngam tana Allah masalan a wallini dabba hirtan hakir sana ginnawol hirsugo dum dewal fa salli li rabbika wanhar nanon janguden na hirsugo dum dewal qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la ala tagaro hurfede hirsugo be julgo ko wadi hirsugo bo dum dewal titina dabba ma ballinaga gal funange gada bismillah allahu akbar kirsara dum fotan be julgo ba nangi daderi ya wari a juli kalkal yo to wari a julani Allah do ba wari a julani wayne do a wadi shirku fil ibada a hawtani Allah tendo ha dewal a wari a sujidani Allah a bangtake goddo bodo jodi yeso ma a sujidani mo do ba wadi shirkun fil ibada a wadi shirku sai be kakkila ha dewede deweten Allah do bo ta wadani de tana Allah tani do a shirki dum julde dum suma go ami julani wayne ngam wayne don yeso am kanju wadi julan mi dewal kazawal ngam nini do bo wadi shirku fil ibada du abo shirku nastan hatun Allah tendo toreyam do toroda Allah go ya hawrira ya toroto goddo hawrire ma do wadi shirku fi du'a yana du walojo ana o jaboto du'a do fu shirku ta toro tora Allah tendo nan nabi jo ibn abbas fa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah bari do hawrira kam kanyum mari hajama an awala hajama ko o mari hajama ngada namo du'a kada to godu wari hawrire mako kam kuta asiftori walla ta ay ziyara hawrire mako man Allah yafe hinne Allah bamtu danjajima Allah itu zunubajima timmi to mari haji hama amma kadi kanko on do wali biya ya fam zunubaji hokkam kaza do kam faqad waqata fi shirk gam ya fam zunubaji Allah tendo heroru be man ghafiru dhanbi wa qabilu taw sujidan go hawrire man Allah tendo herori be man e torde Allah tendo herori be man wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ittugo torra waddugo nafuda Allah tendo herori be man yorota wadi dum to hawrire ko annabijo ayata toroda annabijo ayata makka biya yottake hawrire annabijo hokkam kaza do shirk a hawtani Allah annabijo ma o jamataki a toranto munun annabijo ma waddani min nelal kaza
Allah wa salatu doma Allah ya fe hinne annabijo ni annabijo mariyaji annabijo wa sallu alayya gade salatu ɗum wiyete salatu kanjum te addu'a toranagum e salatu malaika en doma ko mo mantugo annabijo man waɗan gomo du'a kañum bo e Allah bo ɗo waɗa salatu ɗo mako ɗum manta annabijo sallllahu alih wa sallam ha mala'ul ala yo kañum ɗo bo semɓe kakkilata masala man yimɓe annda ɗum yo ɗo yimɓe ɗon ukko ha sirku ha tawhidi je rewgo Allah ɗo bo yo ɓurnal bo fof ɗo ukko ha sirkugal wiya hirsugo en cappake nane mbiɗen hirsugo ɗum dewal inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah Allah cettoyima amma ɓurnal fof ha hirsugo ɗo ɓe ɗon ukko ha sirku ha majum amma yimɓe matata jakirsana kana Allah ceniɗo amma ɓernde ma ko ɗo deƴƴiti o laara ba o rewi Allah masala ɓi ko ñawa walla no o yaha kurgo ginnaji walla no yama sey gadda mbala ɓaleewa walla o yaha buudejo gadda gertogal danewal kirsen gadda mbala mboɗeewa ɗo shirkum fi zabhi ɗum hawtango Allah ko waɗi mbiɗen hawtango Allah ɗo ngam hirsugo ma ɗo na ngam Allah nonol je o tefino ɗum ginnawol je hudata ɗo tefinonol man ha ɓadoro her ginnawol man be nonol man yo to a waɗi a hirsi ɗo ka a hirsi catgo ɗum ñamatake ma goɗɗo ñamata ɗum to andi a hirsi nonol man ɗum wayne wima a war a hirsu nonol man ngam kaza ɗum waynejo wima buudejo wayne wima hirsu danewa walla mboɗewa walla kaza ɗo ka anduɗo faami kam ma ñamata ɗum ɗum catgu ngam ko waɗi nga Allah ceniɗo wi nder kuuje ɗe ñamatake wa ma uhilla li gayrillah hunde hirsanade tada Allah ceniɗo yoɗo so yimɓe pintata ɗum sirku ɗon ukko ha dewe meɗen jur sey kakkilanen ɗum amma en matata walla ɓe ɗon moori neppi men noon jeyin wala ko yaali en yo kuuje lattiɗe asasinkeje ha diina ba andugo kuuje ɗo wajibi dow ko moye sey anda ɗum ngam to amma ya dilli a hawriri aɗum no waɗano ɗum a anda Allah cenɗo yangititte en jannguɓe ha laadari awwalu ma yajibu alal mukallafi tasfihu imanihi tasfihu imani ɗo laɓɓingo imana ko wanda shirku wanda ɗum wiyete shirku ɗo kanjum wiyete tasfih al iman kanjum ɗum dannatama kanjum ha ɗo biyeteɗo lugman ɗo ya bunayya la tushrik billah ɗo nonol ɗiɗaɓol nder none shirkuji ɗo ukko ha dewe nonol tataɓol nder none shirkuji ɗon ukko ha asma'ullahi ta'ala wa sifatihi ha inde Allah ceniɗo be sifaji mako inde Allah ceniɗo be sifaji mako accu shirkuji ɓile kanji fof en tammi wolugo ɗum goɗɗo haɓɓa hunde walla o ɓila hunde o laara kayre nden watta sa'a masa e dokkamo layaru taw dilla jangal to haɓɓaynu ni o loro saare o yaha hoota o dillida ɗo shirku o yiɗo yiɗa fu ɗum shirku ko ɗum Qur'an ɓe mbindi pat ɗum shirku o watta donc waɗi nafgo ɓe torrugo koye mari ɗum Allah cenɗo mari en andi laral garaji no ɗo ka woodi ko ɗum watta goɗɗo na ɗum pat ɗum tagadi Allah tagi ɗum ha lesdi ɗo ɗon tawɗa ɗum takɗo ma wakkalna dow am yoftu fima fu dow am wa tawakkal ala alhayyi alladi la yamut alladi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin Allah cenɗo yoftu fima pat dow am an jullo kam mi he'ete ta wakkalna ko dow ɗume wakkalna dow am min mi he'ete Allah cenɗo wi no Allah cenɗo wi annabijo inna kafaynaka almustahzi'in kala gancanɓe ma fu mi he'anteɓe hasbuka ya nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka min almu'minin Allah cenɗo he'ete yo an julɗo bo Allah cenɗo he'ete daya kujeji lattiɗi mi gala ha diina ɗo fu ɗi ke'atama to a wakkalnake dow Allah he'ayma kam kala ko gaɗɗa ɓaawo Allah kam fu wala ko ɗum nafete wala ko ɗum he'ete e balma a feƴƴini hakkilo ma be ɓandu ma ha yangada Allah cenɗo gawi la tushrik billah tata hawtat Allah cenɗo yo ha inde Allah cenɗo be sifaji mako bo foti shirku waragal toon moji ɓe mbi en limta kuuɗe ɗe huwata foti gaɗa shirku kanko maynata kanko yennata kanko kaza e foti ha dewe ma yake feere shirku ukkoto horman e nonol tataɓol bo ha inde Allah cenɗo be sifaji mako bo ta hakkilay a ukkoto shirku her majum nder ukkago shirku ha inde Allah cenɗo be sifaji mako hoccugo inde Allah man ewnirane dow inde labbi bana ɓuray sinko en gaɗi ɗo shirku inde Allah noon ewnirane dow inde kana Allah ceniɗo aɗon teddini hunde man bo alhaali bo sifa man ɗum sifa Allah ceniɗo Allah cenɗo jewtan ɗum ha suratu najm Allah cenɗo afara'aytum llata wal uzza
wa manata thalithata al ukhra alakum dhakaru wa lahum al unsa. allata laata ɗo ɗum inde nder inde nabbi maɓɓe ɓe ko inde man min al ilah nder inde Allah cenɗo deweteɗo fi ɓe gartiri laata. wal uzza nder sifaji Allah cenɗo al aziz fi ɓe gartiri uzza. yo ɗo nonon nder none sirkuji hunde noon koca gaɗanade nder inde Allah walla sifaji Allah aɗon rewade ɗo a waɗi sirku ha inde Allah cenɗo ɓe sifaji mako. walla bo modiɓɓe mbi nder waɗgo sirku ha inde Allah cenɗo ɓe sifaji mako ko a sifa won nder sifaji Allah ceniɗo tabitinana ɗum jeyaɗo mako. en andi Allah cenɗo o nanan inna Allah samiun basir, o nanan o yi'an ko ta jeyaɗo nder jeyaɓe mbiya o bo nanan ba Allah nanrata, yi'an ba Allah yirata. masalan o wala ɗon ha ɗo ɗon ha babal mbiya oɗon yi'a en ɗo a waɗi shirku fil asma wa sifat. ɗum ɗon jur amma ɗum ɗon ɗo ɗum ɗo woni ha yimɓe sufiya ɓurnal fuu. on ɗon joɗaɗo ɓe mbiya wayne ɗon ha babal kaza ɗo yi'a en andi ko gatte ɗo shirkun fil asma wa sifat. ngalla ten ɗon herori be majum. nango yiigo wala keerol, nango wala keerol o ko Allah ten ɗo heerol. ɓi adamajo bo nanan yiyen amma ɗum ɗon mari keerol jotta goɗɗo wala ɗum nder julurde ɗon ɗon gewta waɗi kawa nanan tayna na wala. amma Allah ten ɗo nanɗe ma ko ɗon kewto ko ha to yo to a nandini nanɗe Allah ten ɗo ɓe nanɗe tagale a wi tagaɗo ɗo bo ɗon ha babal kaza amma ɗon nana ko mbiyeten ha ɗo ɗo a ukkake ha shirkun fi sifatillahi azza wa jal. walla basal a wi mayeɗo ɗon nana mayeɗo ɗo yiya a waran ha mako a toroto mo ɗo fu a waɗi shirkun fil asma wa sifat. e noon fi nafsil waqt ɗum nastan ɗum shirkun fi tawhid al uluhiyya. yo ɗo bo fuse jeyaɓe ndayo ɗum. yo ko waɗi Lukman artiri rentini ɓingel man shirkuɗo ko waɗi Allah ten ɗo limtanɓe numa aya man inna shirka la zulmun azim kanjum waɗi ɗo wiyete nonol aranol nder none ko waɗi Lukman man rentini ɓiyum shirku. hey ɓingel am to a waɗi sirkuɗo a waɗitake toñange lattiɗo ma pindijo wala ko ɓurata mo mawnugo. kanjum modi ɓe mbi inna shirka azlamu zulam. goɗɗo wujjan o fewan o jeenan o fijan caca bal e mbiya o mbaran hoore o waɗan ko ɗume amma geddal mako ɗo fu ga e shirku ɗon ha dow. kanjum ha ɗo Lukman wi la zulmun azim. gedde ɗe o waɗi ɗo fuu garɗo hirsani ginnaji tullan mo hallugo ha Allah. kirsuɗo mbala nanewa walla gertogal ɓalewol ɗo wara julurde juula tullan mo hallugo. enen bo en ɗon dara gaɗɗo toya ɗo tullan jotta to goɗɗo gujjo ha fattude ni ɓe andi ɗum ɓe ɗon nanga ɗum nini on ɗon dara on fu o ka wala kalluɗo bana mako alhaali bo woodi gaɗowo sirkuji ɗo caka moɗon amma on ɗon dara kañum ka wala ayibe. yo oɗo man gaɗowo sirkuji caka moɗon hirsanta tana Allah ceniɗo noyɗo o tullan oɗo hallugo ha Allah ceniɗo. kanjum Lukman wi ɓingel man inna shirka la zulmun azim. kanjum sirkuɗo kanjum wiyete hamma gedde fu. ko waɗi ɗum hamma gedde bo kuje jur waɗi ha sharia kanjum Allah cenɗo waɗi ɗum hamma gedde. nder ko hammidiniri walla na noon imam fulfulderol nder ko hammidiniri sirku ha dow gedde fuu sirku ɗum to goɗɗo waɗi ɗum yibbinan kuuɗe ɗe huwi ɓoyma fuu ɗo ko wiyete hallugo sirku. aɗon noon rowani a suumi rotane a suumi rotitane a yehi hijju rowtititane a waɗi sadakaji noynoy a ukkake ha shirku wara yibbina ɗum pat ɗo wiyete nder hallu. kanjum Lukman wi inna shirka la zulmun azim. e to dalila man tawɗen ɗum yibbinan kuuɗe ɗo Allah ten ɗo wi annabijo wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. ni Allah ten ɗo wi annabijo wi wahyama dow ma an annabijo Muhammad e wahyama dow annabo en saliɓe fuu bannon min gayi dow maɓɓe to goɗɗo waɗi sirku nder moɗon onon annabo en aɗan bari mon en andi annabo en bo gatta sirku ɗum enen Allah ten ɗo yiɗi wolwango. Allah ten noyi la yahbatanna amaluka
kugal ma fu yibban gal kuno da passé go pat yibban yodo kanji wadi Luqman wi bi ko la tushrik billah yake da huwa kude bodde do huwa kude bodde haba do da maygo yake fere nyaw hebe nassa shirkuji shi maya tawa ko kuda dubi tapanji go ko Allah tani do wili dum yo wala ko wilata kugal nattinta kugal bana rollong biyaten ta fuufi hudo nattata do non shirku nattinta kude war nattina kude fu kaja Allah tendo ila in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin annabi sallallahu alaihi wasallam wi to bi adamajo kugal gal o huufu Allah tani do wi النبي جيدهم حديث القدسي يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بقرابها مغفرة هي أنبياء آدم فأودي كلا جد فو أوري هرام حالايرا جد الفو أوري أوجي أفوي أجيني أمبري أوري أما الله تدوي ولقيتني لا تشرك بي شيئا أما أفرو من دو min tawai shirkuka Allah tendo laqituka bi qurabiha maghfira foti bi yafe dunubaji ma amma to shirku don en janginane la in ashrakta la yahbatanna amadu kugal ma yibba yodo kanju wadi hikma arana ko wadi Luqman rentini bi ko ngam shirku to woni ha nder ufru bi adama do yibbinan kude mako didabol to shirku woni ha nder kude ma a dumo to yite to bo nder kalludum to bo aya man don mayin bolwan halaji coki non gam ko boluden fe non gadda dalil imma deftere Allah tendo wala sunna annabi ko do dumo to yite to wadi shirku to ka ko do jula do sumo do wada sadakaji pat na fata to wa itake shirku ko biiden nane ha kuje tatiro ha goten nder majo Allah tendo wi innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna ومأواه النار وما للظالمين من أنصار الله تنده كوموي هوتني الله تنده فقد حرم الله عليه الجنة حرمني دوماكو نفسه الجنة باو كودة جيب بمبيد نانه قدومي قدو تيرتا نانه ما كو نفسنت الجنة دو كودة ما دفت جراها الدنيا ko jilli kallude be bodde ayi be jangitima ayi te fabbi seeda baawo don kuude man de ngara de ngarbe lilla ha aljanna amma ita kai ga dunya wani shirku da gibbi na wala don jara aljanna man kanjum annabi jo Allah tarido wi wa ma'awahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar Allah tendo harmini do ma ko yite o dumoto bo wari ba hadith ibn mas'ud fa sahih muslim annabi jo mamata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nar ko moy mai do wala shirku o dumoto ay o nasanite yoro bo der kalludum ko wadi shirku halliri banni Luqman bo artiri shirku wado fu sababuji dido sababol tatabol ko wadi Luqman man artiri rentini bi ko man shirku do zunubaji fu Allah sheni do ya foto dum sina shirku kam o ya fatako kala zunuba ga gadda fu to na hakke bibbe adama en kam foti Allah ten do yafe wayne do yaragiya ha maayi en biyata o dillanite biyono non tahta mashiyati Allah o dolle soddirore Allah ke tamasara nangi gujjo walla ne a yari a procureur a wer ngade mo ni na nan kita wadata ko yidi fu nan ka wala droit a wodi droit na biya mi yari gujjo am do ha gendarme walla police hey ngade mo ni da cede kite mo ni kana kala nayma kana biya ko wadima be binda be enregistra be gerba ha o kita kam gomna mari yo non kita gedde bo dokkitren Allah tani do mari dum na enen amma enen urnal fugal gedde kam bien en kito to Allah maray dum to ayi be mede shirku kam en kito to enen boto goddo mayi en tawi do wada shirku mayi do ka enen bo nden o dilli yite ga Allah tani do labbino dillanite amma gedde non goddo no wari de fu to ga e shirku to bona encourage go yimbe ja gara gedde la to goddo wada geddal bo Allah tando yangitan mo amma geddal ka woron tahtal mashi'a to Allah tando yakata ridi ya foto mo goddo ma ya hasu dumbal tawen mo jen ko ten me iren mo tawno nasti al janna ngam geddal wadi do Allah tando mari droit to yidi ya fo mo yangitita mo fu
yo amma shirku Allah cendo yafata ko to aya man tawden inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Allah cendo ta abari be am be shirku wallahi mi yafata ko ma amma ta wari ga e shirku zunubaji non coki gadduda na dum hakke yimbe walla kaza do kam foti mi yafe yo kanji wari ado luqmanu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim yo kuje dudde wadi ko wadi shirka wando e limti tati do ngam hala wakkati yo inna shirka la zulmun azim do wodi aya gotka fere jippi do sahabu en annabijo sallallahu alaihi wasallam aya man bo Allah tendo wi alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun Allah tendo jippini aya reman aya man bo ko kasawi Allah tendo ben nuddimbe hander imana kuma bero sawai tonyange Allah tendo ulaika humul muhtadun bedo wete kanditibe national janna yonde sabu nani aya kado kasati do mabbe bi noyni goddo non latto labdo non wala tonyange kana wala no kawara pamarum man tonyange berde wonan ayan hunde ganyanande goddo na tonyake na walla hunde wadete goddo jogodamo ha berde na tonyange wadi ame maymo be juda wada amma na tonyange wadi goddo mettinte berde ma metta walla metti don goddo berde na tonyange wadi kanjum hadith ibn mas'ud wari shakka zalika ala ashabi rasulillah dum teddi do mabbe de aya man jippi ko moy imana ko mum labata to nyange kam no famdiri fu wona ha der kuude mudum de dum teddi do mabbe be lori ha annabijo be ya rasulullah ayyum minna la yazlimu nafsa ni la dalla moy mo toñata ko hore mudum no gadda pat walla be toñete bernde ma metto Allah toñoto de gendam kam gendam non sunna ma jam way non Allah sen do wadi sunna gendam ma ko do jotta ko ni non kanyum kam ni non ha wurto kada heboto hebata ko do fer ka laari dum ni non ma wiya hudimo yena gite kallude o laari amande do ta nan tika banni kam tintama berde na no yidayam galal go ma gite kallude ta nani man do wodi ko do wadata ha berde ma wala do wonyani yam ko kemmiro ko wol wayo wadayno an kam si tumamo ana tumi mo a soñake hore ma kanko bo to nan tika kamettino berde o toñake tanjum sahabul kawadi be kayabi wadu nan nabi joybe o laysa zulmu alladhi ta'nunahu toñange je wari ha aya kaado naje numoton do toñange je Allah wido je ha suratul luqman je jangeten jotta do ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim do kajalla cende walam yalbisu imanahum bi zulmin be nastinay imana ko be shirkuji a jullo non ta jillidiri be shirkuji kam do kam kugal maman gal huwata gal yata yo kanjum ha do Allah ceni do o laddina nen haqqisat luqman do o wi saabo ndedum sadi do mabbe Allah annabi joybe na toñange je biidon je numoton do toñange du faado ado kam ko toñange lattido hawtan go Allah ceni do kanjum ha do luqman wi inna shirka la zulmun azim hawtan go Allah cendo dum toñange lattido ma pindijo yo ga majum dirrabe juldo kam habda haba rento hawtan go Allah ceni do labbina tauhidi mudum tauhidi ma do labbin gam gajum kugal jabatake sai do mari shardi jedidi labbina ngara kugal man gal Allah ceni do e dida bol bo annabijo sallallahu alaihi wasallam bo latto gaddo kugal ma yo ko wadi labbinta gal do gam ta shirku wona her kugal man hawtan go Allah yo wakkati wen go dilli derrabe en don daro ha fuddam aya man do en jokkan so Allah muy kat bo to mi loroyake ngam mi wayri wargo no seeda en andi dumol wadi ndiyam ji ngadi takallawol